on calminama yeeɓiyankoɓe ayawo Pindi TV ha tengte yewta men lewlal communication salminde on e juurade on e yettude on e ñagade Allah ko hedde lew ko ndu ko jettinen ɗum e jaam e cellal kisal e ɓamtare kala ko heewa Allah yo Allah sowanen ha heewa kala ko feguita o yallo eno yaafo en artude wadde no waɗanno gam abbade beelamaji moon wona ɓurde on gandal walla ɓurde on dañal walla mbawka koye yewta fiiji ko fijjiɓe hakkude haaliyankoɓe heeɗiyankoɓe oɗon jaallo oɗon jaafo oɗon gacca hakke soon ɗo min peguite moon min kaali ko welani on ɗo panɗo min on keɓani min ñaagui moon yaafuya e ndetti Djiby Dieng e Fall Ndiaye kamɓe jogui caméra ji ɗi aadi Fall woni montowo aadi bile aadi heedimi junggo ñaamo ko Mohamed Ndim junggo nano ko Alhaji Abou Gaye Alhaji Abou Samba Diop wona e haalirde nde noon baba assalamu aleykum mi calmina. Aleykum salam mawɗo Abou mi salminima mi juurimama mi calmini mawɗo Abou Gaye calmini dendagal bandiraɓe yeɓɓiyankoɓe ɓe foof ɓe ganduɗa ko kañumenne vraiment ko wattorɓe no fewi lewlowal communication kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe en juurimaɓe en calmini ɓe ganduɗa kañumenne ene dokka jiyanɗe mumen ɗi ganduɗa kadi ko payodinɗi ɗi ganduɗa en sahaji ene fota wonde sababu yimɓe cupto ɗum beele wawde ƴewde hen kamɓene jiyanɗe mabɓe ɓe gaddata to banggue commentaire uji ɗi e ko way noon kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe en juurimaɓe no fewi mi salmini noon mawni amen mo ganduɗa kañumne ko ratata yewtere nde woni omo ganduɗa ko Abou Won toon to dowlaji dentuɗe Amérique kanko Abou Won Abou Dié nomin mbiratamo to cuuɗi amen mi salminimo mi juurimomo kanko e wondiɓe makko vraiment ko yimɓe ɓe ganduɗa kamɓenne ko wattorɓe no fewi yewtere nde ganduɗa ko lewlowal communication mawɗo Abou. A jarama Ndim Togara bisimilla konngol yeeso ma. Togara salmitimam calmini bandiraɓe e wattuɓe hakkillaji muɗumen so saaha o heedi e yewtere nde eɗen beltoroɓe eɗen beltonoɓe eɗen denda e mabɓe kadi beelama eɗen bismoɓe kadi no hande ni kadi gam wawde ƴewde wossodirde e mabɓe miijoji e ƴewde ko fayi arde ko gadduɗen ko kadi hol famamuya moɓe jogui hen koɓe mbawi ɓeydande hen koɓe mbawi rendude e meɗen beelama koɓe mbawi rendude e meɗen humpiru wona eɗen ɓuuri wona eɗen daɗi mataw ko fodde han ko enen keedi ɗo ene gasa kamɓe so tawi ɓe keedino ɗo ɓe mbaɗa ko ɓuuri ko mbatten ko ɗum noon eɗen bismoɓe hen Togara. A jarama Togara min gartama so Allah jaaɓi toɓɓe ɗe no keewi toɓɓe hen fof ne wawi wonde yewtere ko addi foof aset ɓennuɗo o wonno aset e aset aji woni kumtare mawdi jañadi toon to département mo Keur Massar tawi ko Pastef yuɓɓinno ɗum tawa kadi ene yaadi e jewte ene yaadi e jaltingol haalis gam wallude pelle yiɗɓe gollade rewɓe walla worɓe walla beele ko militant ji walla ko nandi hen ma en gartu hen so Allah lamɗo jaaɓi ko hesɗi hakkude ɗeɗo kawte ɗiɗi ne ɓeydo tan ha joni yaade hakkude APTA e coalition Diomaye président caggal ko waɗa hagasa laaɓi hol keɓe keɓade hen hol kuccam holto faya ko nan ɗum ko ma en garte e eɓɓo ko ganduɗa ko eɗen gandi hande o bawɗe men to caggal leydi sen mbi ba noon ko supporter aji ɗi kamɓe lomtiɓe gueɗɗe way ko nana ɓeydo jiiɓade ni so tawi Allah ɓurani falade ina waɗi kumpa no feewi ina gaɗi goƴa no feewi jaafoɗon toɓɓe goɗɗe nan ɗo kewɗe poɗɗe haalede kono noon dippenɗe ɗo toɓɓe ha gaynen saabu eɗen gandi fédération sénégalaise de football elle woni kañumne koye fusde caɗele gonɗe hen batuji baɗɗi hen ɗi ƴettoje haareji yummiraɓe e babiraɓe portugol pelentuji yo Allah waɗan en jaam leydi ndi ne heewi coow ende heewi dille yo Allah waɗan en deeƴal noon baba bisimilla kumtari ay hen kumtari Keur Massar ala bibi hay Togara ay hen kumtari Keur Massar ala min mi jeehe ala no jeeya kono jeydi en koɓe ɗon ɗi jeyne ko bismama toon ala kamɓe ɓe mbi ko Pastef min gona Pastef naɓe eyyi kono ko Pastef noddi kono aɓe ƴettude micro ji ɓe kan mbawi waɗa sonde Pastef aɓe ƴettude micro ji muɗum ko ƴettanoɓe micro ji Pastef naɓe ko ɓen nodda on heddiɓe ɓe ko Allah jaaɗo hon ko kañum garɗo koye en tant que jandiyanke garɗo ƴewde tampede hoore ma ɓe jayndi e ko jayndi eyyi to wonde jayndi hen ko jayndi e ko mabɓe ɓe jogui
kono yaaɓe toon ɓe fof kay wona kam jeyandiyankoɓe Pastef ala no mbaɗi woɗɓe kay ɗum yimɓe wiidemo mbimi e kadi ko wona ɗum ni wonɗo jeyandanke noddetake kono yaha nooti o mataw a ɗaminaki heɓe toon hunde ala wona ɗaminade heɓde toon hunde ɗaminade heɓde hunde e jayndiyanke ɗo foti ɗaminade heɓde hunde wawa ɓurde ɗo ɗamini heɓde kabaru ala wona toon kalmi ɗum heɓoyde kabaru wona toon kalmi eyyi joni dal a yahani noon so tawi woni ko kamɓe mbima wonde ko mi yahani eyyi ko a yahan tan par ce A yahan tan. kay mabɓe a jarama kay mabɓe baba no jiiɗa kumtala ndi e financement gonɗo hen o e cowji gonɗi hen ɗi beele ko financement wallude jeeyaɓe département Kermassar foof dilloɓe e jeygu dilloɓe e faggudu e ko nandi hen walla ala no haalda ni ko militaji tan jeeymi wona militant wawa jeeyde hen eyyi haala ka de ka waɗi coow wonande on député mo ganduɗa ko kay haali ka caggal nde kamɓe ɓe ndendi toon to woni doggu départemental artude perspective uji mabɓe ƴewde hol kuccamɗam ɗeɓe mbaɗata gam wawde daranade noɓe mawɗo mabɓe o président parti mabɓe Ousmane Sonko haaldini wonande hande o saaha ɓe kuccani ko heblanade élection ji 2027 et 2029 wadde 2027 o wonata ko élection ji local ɗi 2029 o wona élection ji ɗi ganduɗa ko sumgoji lefol laamu ewa fo e waade noon eɗen gandi kam ɗum ɗon ko caggal nde coalition Diomaye président yalti kamɓene ɓe kolliti wonande darde mabɓe nde ɓe daari hankadi wawde daranade ɓe o mo ganduɗa ko wadde ɗum défendre woni Bassirou Diomaye somi arti e namdal ma ngal wonande haalande suka debbo o mo ganduɗa ko député ko ɗum waɗi noon hen sahaji miya alay saago eɗen poti ƴewde koɓe mbiyete ko honorable ɓornude neɗɗo ko yiyete ko wutte honorable wona neɗɗo fof foti ɗum ɓornede sibu haala ka kanko debbo o haali ka wona haala hayso tawi noon haala ka ma famne o haali ɗum mataw ko yamirore kanko ministre de la famille de l'action sociale et des solidarités Maymouna Dieye elle ko on nelimo walla koye haala mum kam ɗo itti ɗum ɗo ene laaɓi yiide wonande Maymouna Dieye addi 1 milliard waɗi ɗum destiné manam nawama e toon to région mo Dakar Pikine heeɓi 500 millions Kermassar heeɓi e ko way noon gande kala mo wona neɗɗo Pastef woto jogo ndimago arde yidde aɗa heeɓa financement bon ko financement mo ganduɗa waɗi destiné noon ko tottude ɗum rewɓe ɓe tawi waɗata ɗum piloté ko ministère mo ganduɗa ko Maymouna Dieye arti ɗum onande ministère de la famille de l'action sociale et des solidarités ko kanko ɗowata golle ɗe wallidu ɗum ɓen ɓe ganduɗa ko pelle rewɓe mboɗo sikki on ministère yimɓe ne poti hen ruttade ƴeewani to banggue histoire makko wonande ministère uji ɓennuɗi ɗo e rewnoɓe toon guilay Maymouna Kane en guilay omo ganduɗa ko woni gardiɗo hande Aïda Mbodj ha eɓe ganduɗa ko kay woni omo ganduɗa ko Aminata Mbengue Ndiaye e woɗɓe récent ɓennuɓe ɗon kala dewnoɗo ɗon mboɗo sikki acci ɗon histoire acci ɗon tarik mo ganduɗa ko hande yimɓeɓe ene vraiment ene jarna hen jomum progrès ji ɗi waɗi ɗi ko ministère mo ganduɗa ala heedam heedago sibu so tawi tan en garti ko ɓoyani ko wayno wargo Binta Camara nden ministère o ko kañum ardi rendini rewɓe kamɓe fof ɓe mbaɗa moɓodiri gam wawde daranade rewɓe ha keɓa hakke mumen kono kadi justice wawa waɗede sa ƴeewi ko wayno 4 avril so waɗi noɓe darirto gam wadde mobilisé sa ƴeewi ko wayno 8 mars so ari kamɓe fof ɓe dentat sans coloration politique e sahani nden ko wayno Benno Siggil Sénégal PDS PSN kamɓe fof ɓe dentat vraiment ɓe mbaɗa moɓodire mabɓe a wawa sernude o ko ɗo jeeya o ko ɗo jeeya donc ɗum ɗo so tawi hande ari ɓe mbaɗi ɗum koye contexte politique sibu hande ndogu o ko ndogu départemental apte wonande sukaɓe ganduɗa ko militant ji e partisan ji Sonko Pastef so tawi an a yi wonande financement ji ne godi ono rewɓe ɓe mbaɗe regroupé mbaɗon formalisé ko wayno Kermassar mbaɗe feere jokkodiron e Bilal Diatta yimɓe ko gonga ko maire de la commune de Kermassar kono nde o haalata nde o haalani ɗum e inde wonande commune o haaldi ɗum koye inde wonande Bilal Diatta gonɗo toon hande responsable Pastef ɓen yoɓe jaa ɓe bindoyo toon te ɗum ɗon ko ɗum contribuable sénégalais ko kala ɓiɗɗo Sénégal najo an hande aɗa jogui hen fodde aɗa jogui hen ganduɗa ko hakke gam wawde hebde
hay so tawi o yiɗino wadde justifié yiide wonande won journaliste uji waɗɓe changer propos ji makko kono kam yimɓe ne gandi koko laaɓi ko yimɓe keeɗi ko haali ko heddi noon ko hay so tawi kanko Maymouna Dieye ministére makko ɓe change ɓe gaddi communiqué yidde wadde ɗum justifié wadde mo recadré yiide wonande ɗum ɗo wona e jiyanɗe mabɓe ko haala ka ganduɗa peut être ko jumri e ko way noon hay so tawi no ɓe mbiyata ni Allah so jolama bonde e baño wurtata e mum ko ɗojjo ko mataw ko Allah sursiɓe tan min mbiyami kanko o ari o haali mataw ko ɓe ñohanno less ko kamɓe o haali kono yimɓe fof ene gandi ko noon ɓe jogori waɗirde par ce que en jii Maymouna Dieye nde ɓe mbaɗata ɗo indemnisé ɓen ɓe ganduɗa ko ɓe mbiyata ko waɗaɓe les détenus politiques yimɓe fof ene gandi ɓen tottaɓe ko militant ji e partisan ji Pastef en jii woodi aide tabaski yalti ko yimɓe mabɓe totta hay woodi sukaɓe rewɓe ni journaliste uji kañum en darinoɓe enveloppe aji ene totta mbi ko fondation uji Mouhamadou Rasoul ko way noon kono fof totta ko yimɓe Pastef te ɓen hande ko projet mabɓe kanko Maymouna Dieye en jii probléme makko dossier makko dossier Bakel wonande tottude sinistré ji ɓe ganduɗa ko boniranoɓe e yo layru e ko way noon ha joni yimɓe ne jogui probléme to banggue transparence wadde publier holno yaari répartition no waɗa holno ɓe tottiri holno neɗɗo fof ko heeɓi des pièces de justification wonande jomum totta koye Wave totta ko chèque walla holko totta ɗum ɗon ha joni en jeyani ene foti totta ala ko jiiɗen o darima à l'Assemblée nationale o yi wonande oɗo dossier AGR yimɓe ene mbiya Abbas Fall wonko ñamɗa hen to banggue kalis ɗum so waɗi kadi ko anteyi donc ɗum ɗon foof hande nan ɗon wadde eɗen mbawi gonɗinde tan kanko oɗo debbo ko haali ko hay so tawi wona noon il faut ko ɓe paamo la nation e manam ɗum woni dow mabɓe alay sago ɓe paama contribuable Sénégal wona tan Pastef wona tan APR ko ɓiɓɓe Sénégal fof ndendi hen de manière transparente ko ɓe foti wadde ɗum beele janggo e jaam so tawi a yeehi par ce que worɓe jejjit woodi nde ɓe ngari wonɓe ganduɗa noddama nde joɓata baɗo no Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi en ndewirama ɗo e kalisaji ɗi ƴettuno ha mbiya yo job e woɗɓe joɓi ɗo kalisaji ɗi ƴettuno e yoga e won fonds ji solidaire wonande PME ji ɗi yo job donc kamɓene hande soɓe ngari ɗo waɗirde hono ni en janggo jaam wadde yoɓe gandu dossier ji mabɓe ndewre quel que soit noon ɗon ɓawi wonde ma mbaɗe traqué noon no yoga e ministre uji noddira haaɓe itti ɗo ɓe nawi ɗumen haute cour de justice ndewira ko des clim ndewira ko won gueɗe kamɓene yoɓe gandu janggo e jaam koɓe waɗoɓe rendre compte wonande leydi Sénégal e kadi goto mabɓe fof ma lawol fawa e dow mum en 2021 nde Macky Sall en mbaɗatno ɗo détourné économique ɓe mbaɗino l'emploi sur l'emploi et l'employabilité wallude sukaɓe ɓe keɓa des fonds mais wawde wadde ɗumen daña kayitaji nden tottatno yimɓeɓe daña registre de commerce daña NINEA e ko way noon beele keɓa fonds uji mboɗo sikki ndenne kadi mi yani hen coloration politique parti ji ɗi sukaɓe ala hen mo heɓani registre commerce NINEA donc mboɗo sikki koye on lancé hay so tawi ɓe ndewani henne ko ɗum de cikkumi woni ko yiyete ko transparence kono wona yiide kala mo jeeyaka e parti Pastef a fota hebde ɗum ɗo ne kadi mboɗo sikki wona ɗum foti wonde darde député ha ni e darde ministre o mawɗo Abou a jarama ande mi yettade toka salminde Abou Boubou Kawnko Sow omon ɗo rewi ndi yewtere nde en nelde ɗo waw faade sehil men Konno Sow mo Badagora ɓiyum debbo no Hawrela Dial kanko Konno ko musidɗo ko sehil ɗo Badagora ɗo ha Bokke Jalluɓe kamɓe fof e neldeɓe ɗo aw yo Allah yuma yaafo jaaɗo ha ɗum aljanna toka kalis peccaɗo o beele ko kalis mo Pastef fi ko kañum jeeyi walla ko kalis leydi ndi e beele laamuji goɗɗi ɗi nde laami nde o haali gila e ɓeɓe ganduɗa nan ɓe gen Fambaye Fall Dioɓe woɓɓe waɓe noon beele no adoa parti yaltina wiye kala mo jaaka e parti amen tottataki walla ina waɗe jingol taw ko jingol maaka less e tokara Allah jarama a jaram min kam ko mbawmi wiide tan e yiyandam laamu Bassirou Diomaye Faye scandale to banggue kalis ɓurɗo bonde koye maɓɓe woni duuɓi 12 Ablaye Wade duuɓi 12 Macky Sall hono oɗo scandale wodani hen ɓe kam mbaɗi duuɓi 12 goto e muɗumen fof hawra duuɓi 24 kamɓe koye nder duuɓi ɗiɗi e nder duuɓi ɗiɗi ɗi
ko wiyeteɗo e nayi ɗiɗo milliards ko yoɓe mayde e laamu ko ɗum tan woni ko wiyete wona maire Hadi Ousmane Sonko wiide wonde démission ta sabu omo andi kala ko nde o démission omo andi ko fadimo hen kadi oɗo ministère Maymouna Dieye scandale kaali ɓurɗo bonde kadi koye département makko woni ɗiɗo 3 milliards kaali hen ɗiɗo ɗi o haali ɗo en hecci hanki Dakar 1 milliard, Guédiawaye 500 millions, Pikine 500 millions, Keur Massar 500 millions, Tenguet 500 millions, hawra 3 milliards. Kamɓe ɓe nangiri ɗum ko kalis Pastef. So tawi en paami e haala maɓɓe. Ko financement Pastef waɗi, nawi ɗum e mairie mo Pastef jogi yamirore. Mairie mo Pastef ardi. Ɓe noddi militant ji Pastef, ngari eɓe totta ɗumen kalisaji Pastef. Min ko ɗum hakkillam nangi. So tawi wona hono noon ɓe noddi militant ji Pastef ɓe noddi ɗumen e mairie mo Pastef laami ɓe noddi kamɓe koye maɓɓe koɓe Pastef naaɓe ɓe jooɗima ɓe ƴetti kalis leydi Sénégal kalis ɓesgu Sénégal naaɓe ɓe totti ɗum militant ji maɓɓe ko ɗum min mbawmi nangirde wona ngol ɗo fuɗɗi 5 milliards ndin fuɗɗi junjude ɗo ene woni ɓeɓe mbi ko martiren ɓe wujjannoɓe sakuji meew e osanji wujjannoɓe sakuji maaro e bitikaji e magasin ji wujjannoɓe bidongaji diwlin sarjunoɓe saretaji marchandise mbiya wonde ko manifestoɓe c'est à dire ko jogiɓe mettere e laamu Macky Sall ene manifeste hollude mettere muɗumen e laamu Macky Sall holko wondi hen bitik Abou Diop Macky financani Abou Diop APR financani Abou Diop kañum andi no dañiri buuɗu muɗum ha rendi dañi bitik muɗum aɗa waɗa manifestation gummoɗa bedda natoya e nder bitik mbiya wonde jomum ko baɗowo manifestation wakko sac mais ɓitta bidon welno bidon nebam ɓitta sac maaro wiya wonde ko manifestant ɓen goni tottaɓe milliard uji 5 ɗi kanko Maymouna Dieye ɗi o yaltini ɓe mbi wonde ko eɓe dokka ɗumen damurde hoto jejji tan kadi na waɗi milliard uji 5 goɗɗi 2024 waameje e ilameje banno toon to Bakkil eko abbi e muɗumen Maymouna Dieye wi wonde ko tottiri ɓe toon mbi wonde tottaka ɓe mbaɗno annonce ko 8 milliards kanko 5 milliards wonno 8 milliards kono 5 milliards o yo tottiri non fanda ko 5 milliards adi premier ministre nde ari président nde ari ɓeydi hen 3 woni 8 milliards on 8 milliards aɗa andi kamɓe ɗin fof ɓe jeehi toon donc kanko Maymouna Dieye oɗo kanko wi wonde o tottiri 5 milliards 5 milliards wiyaɓe tottama ɓe mbi wonde keɓani kanko wi wonde o totti o neldiri ko par transfert d' argent ji transfert oɗo hol transfert aɓe yoɓe jaltu ɓe mbiya wonde ɓe keeɓi enen kam en nanani mbiɗo heeɓi nanɗen ko wiɓe keɓani ɗum nan ɗon gangini laaɓani ɓe duttirima e 600 million ɗiɓe mbi fondation Diomaye manda ɗuma Diomaye Casamance eɓe kuppi ga hen fodde 600 ujunere bourse familial e bourse social fanoɓe miskineɓe ɓe kaɗi ɗumen ɗum nan ɗon kanko oɗo koye jimade makko woni kanko Maymouna Dieye oɗo jiida gueɗe goɗɗe ɗe gandanɗa hono ko fati e kalisaji nana fawi e dow kenol makko ɗum waɗi mi wiide kamɓe yoɓe maaya e laamu soɓe mayani e laamu kamɓe fof koye kasoɓe payi aɗa andi wonko haalete no nden en wawi sikkede ko gonga sikkano kono tawama hande ko ɗum fenani par ce que tumum wiyatan won ujunnaji 6 milliards Aliou Sall 94 milliards Mamoudou Diallo e goɗɗum koɓe kalanno ha ɗo hay buuɗu ala koɓe jaltini hawɓe mbi wonde nani ko ɗum ɗo min tumnoɓe nani kono kamɓe ɓeɗo wona eɓe tuuma ko kamɓe tuumi koye mabɓe kadi oɗo député kalɗo ndimi wonde mete ko ɓe honorable uji honorable wawa wonde ɗo mabɓe baɗo no Bara Ndiaye ne wawi wonde honorable par ce que assemblée nationale wona nokku mo gandanɗa hono ko nokku ƴettoje e jennoraji kono noon kamɓe ko ɗum ɓe gandi ko ɗum ɓe keɓiri laamu ngu koye ƴettoje ɓe keɓiri laamu koye kudde ɓe keɓiri laamu koye jennoraji ɓe keɓiri laamu koye ayibaji sabu assemblée nationale ene waɗanno gulali de ene waɗanno haallude ene waɗanno jeddi kono koye maɓɓe yiya député ummo daro e dow table koye maɓɓe yiya député ummo daro e dow table ɓitta irno wiya wonde vote watta e nder assemblée nationale koye maɓɓe yiya député daro ɗoofa micro wiya wonde mi haala ha goɗɗo haalata koye maɓɓe yiya
koye maɓɓe yiya kamɓe ɓeeɗo henna député daro e nder assemblée nationale no Bruce Lee walla no oya no goɗɗo no wiyatano ni kadi wertana financement ji ɗi c'est-à-dire ko ɗum jinmi haala koye financement ɗi jeeya koye maɓɓe jeeya député daro e nder assemblée nationale tan no waɗa karaté no waɗa kenfuji no waɗa ɗumanaji koye maɓɓe yiya donc ko ɓeeɗon ha joni koye ɗum jahata kanko oɗo député o wi wonde ko militant ji Pastef ko haali koko laaɗi militant ji Pastef ko ɗum o wiya ko ɗum o haali heddo noon ɓe o haali ɓe tawi ko haali koko bone eɓe jiɗi ruttirade caggal e ko haalno ko kono kadi sa ƴeewi kanko no yiɗi ruttitorade caggal e ko haalnode haala makko ko bonnaka ka o ɓeydi kadi ko bonnude ko saabi woni o ɓeydori bonnude kanko o heddi tan ko wiide wonde fowru suddinde nguru mbeewa ko ɗum o wino adani ko ɗum tan kadi o wiita deuxiéme fois o nde o arti argumentade omo heddi e fowru suddinde nguru mbeewa hoto joomum ardu hollude wonde kañum ene yiɗi Ousmane Sonko tawa yiɗa Ousmane Sonko noon jeeya kalis o Ousmane Sonko jeeyi ko fond politique muɗum hay goto ala ko wawi wiide ɗum hen hay abbere ko kañum jeeyi no yiɗi fof yo waɗir salaire muɗum kañum jeeyi no yiɗi fof yo nanno ko kañum jeeyi aɗa andi won ko ɓuri ɗum bonde ɗeɗo balle kadi kamɓe sukaɓe jeeyaɓe e Pastef naɓe département Kanel wona ɓe pottiriɗo en mi heeɗima hen suka debbo goto o wi wonde kamɓe Pastef naɓe pour ɓe mbawirte heɓirde fuutankoɓe ɓe kañumen ko kaalisaji dokkano so tawi eɓe jiiɗi hebde toon kamɓe maɓe jaltin paquet aji kaalis ɓe leema e ɓeeɗon ɓe tama ɗumen ɓe nanga ɗumen gonta ɓocciraji vidéo nanɗo e téléphone a jarama Taka baba kaalis o no Taka wi ni eno mbiɗa ni so ummaki e kees maɓɓe kamɓe ummi koye kees laamu walla ko balle gumide cakkalli bon holto sikkuɗon ummoyi ala kalis o kay ummi ko kalis laamu par ce que kanko ministére o wonande ministére Maymouna Dieye aɗa andi joni kam nannama hen action sociale wonande ministére de la famille de l'action sociale et des solidarités manam ko ministére mo ganduɗa hande ene walla ari ko wallude surtout kadi to banggue rewɓe ɓe wawde wallude ɗumen par ce que financement ji ɗi o haalata ɗo on ngaalu ngu o haalata ɗo henna waɗa destiné ko wadde financé pelle rewɓe wante ɗum koye département no yini ko département ministére Maymouna Dieye kono kalis o ko ɗum contribuable Sénégal joni noon il faut kadi ɓe woni ko mbimi nane il faut ɓe mbawa kadi kalɗo o wona neɗɗel tuksel haali ɗum ko député en tant que député mo ganduɗa an ka nelaɗo no ɓe mbiyata ni te gonanɗa ko leydi ndi foof ɓesguji ɗi foof rewɓe wonɓe Sénégal foof a wonanani hay parti goto politique so tawi a ɓornima peut-être ko wasdemo andude holko woni député woni ko mbiyam ko statut député o kono ngaalu ngu ko ngaalu Sénégal ko ɗum contribuable Sénégal hay so tawi kanko o feññini enen min kam mboɗa nangi ko ɗum woni koye mbaɗata par ce que ko ɓenni ko mawɗo Abou haali joni financement ji ɗi ɓe ƴetti ɗi fof sa ƴeewi ɓe totti ɗum ko yimɓe maɓɓe ɓe ganduɗa hande koye maɓɓe jeeya koye mumen jeeya kono noon janggo e jaam eɓe gandu rapport aji nan ɗo ma rapport walla maɓe mbaɗe épinglé kadi goto maɓɓe fof ma arno to lawol beele waɗa rendre compte ko no holko waɗirno ɗum kono kay ngaalu ngu wona ngaalu Pastef ko ngaalu leydi Sénégal fof ngu ganduɗa hande eɓe ne mbaɗa noɓe beelira kono janggo e jaam kadi rapport aji nan ɗon on jarama toɓeɗe no keewi ma en bismoɗo ɓimen goto biyeteɗo Tidiane Dembo Diallo koye mawɓe mabɓe jeeya kadi ko Kemasa Hoɗi en calmini Fayol Boubou Sow ko noon kadi Saydou Diallo ko ɓimen jeeya ko Bokke Dialluɓe koye responsable toon gonno en kalde mo ñande hen nde coowa waɗi joni woni yiɗɓe ardetade ko nandi hen eɗen jettamo kanko Tidiane Dembo e omo ganduɗa kañum woni hono docteur Saydou Diallo mo Bokke en jettiɓe so dañi hebde ɓe gara ɓe mballa yimɓe laɓɓitinde hade ko darugol ko e on diwan ko kewi toon ko eɗen jiiɗi kala mbaɗo laɓɓitinde ɗum ha laaɓa ɓe gartan ɓe kaala no foti yaarude kono ɓe mbawa haalande yimɓe no foti yaarude ni ko noon ɓe mbaɗiri walla ɓe mbaɗirani sabu ɓe mbaɗirani eyyi joni heddi ko minde e nder toɓɓere mbaɗa jertina hen ɓesgu Sénégal naɓe kala e kuuba mbaɗa jertina e ko heeri kamɓe ɓesgu Pastef naɓe mbaɗa jertina mbaɗa rentinaɓe yoɓe ndento ɗiɗo kaalisaji
par ce que ɗiɗo kaalisaji ko gaddunoyoɓe caɗele janngo e jam so tawi a ittanama an a wawa dañde haydara a ittanama 1 million 2 million a tottama a wiyama ya waɗir projet maɗa ya yanane 1 million oɗon wona dokkal ko ɗum ñamade ka joɓowo ko ñamade way kono ƴettoyde ñamade banque ni te ƴettude nde ɗo ñamade ɓuuri bonde e ƴettoyde ñamade banque par ce que ñamade banque aɗa wawi taƴanede condition ngaji ɗi ɗum ɗo noon ko so tawi a ƴetti tan ka pawto heddi hay ɗum wawi wadde condition ngaji togara ko wawi wonde condition ngaji fof kam jomum yo andu koko yoɓoyta wona dokkal ko ñamade won fuɗɗiɓe liggade hen won ligguiɓe hen dañi gartiri wonɓe coartir nana e lawol hen mbuuɗu oɗo jogo hen limsa ala an a sohlani won sohluɓeɓe min kay mbaɗa sohli kono noon mi sohlirani hono dani sa sohlani fotani e kalis bebɗo taw ko koccaɗo mbaɗa sohli kono mi sohlirani hono dani so tawi tan ko ma neɗɗo wona Pastef naji nde heɓa financement o te finance kalis o wona kalis Pastef ko kalis leydi Sénégal ko ni ɓe mbiyatno Macky Sall ni ɓe mbiyatno Farba Ngom fami président Pastef darima wi wonde Farba ene jogui mallehaji kalis ene yaha ene rokkira des milliards Ablaye Salli Sall darima haali ɗum gonɗini ɗum wonde Farba ene yaha ene rokkira des milliards yo cour de compte yo fawo e on kay diwi ɗon on kay diwi ɗon mataw on kay wona diwde tan on kay ko muɗum ko dossier muɗum o wona mono ɗuɓini o haalata yo haal yo yalto haal ko politicien ko politique o waɗa yo yalto o haala omo andi ko dañi e Macky Sall ko ɓeɗo ko récupéri e makko ko keɓi feccere ko dañño e Macky Sall ko kono noon heddi ko politique yo won tan politique mbaɗen politique taw wona noon politique caltinɗo taw wona politique mo Bara Ndiaye en mbaɗato darade yenna hoore président de la république darade aybino président de la république bébé de l'année en iwito faadi ga mi yummakko no hufum no rokkamo ga endu no tottamo ga biboron en e ko nande e dow assemblée nationale président assemblée nationale ene jooɗi ko kañum foti heyrade joomum kañum foti wiide ɗum wonde ala wallahi Allah serdi président ji a jarama Allah serdi Daouda Sow e oɗo président assemblée a jarama Allah serdi président Moustapha Niass e oɗo président assemblée a jarama Taka neɗɗo no totte hunde tawa timmani a jarama Taka en kaali joni mboɗo heewide neɗɗo ene yiɗi suude ko wawa suuɗede haali joni biɗo Farba Ngom ari asi boyli walla hokkiri naggam e nokku amen yo laamu yurnir centre yo yurnir ko waɗata ko kadi haali ko audio kono jiiɗen koko woɓɓe kaali ko e jiyan ko haali ko te ko koddigal man garten jeeto sallahu lamɗo jaaɓi ko wona ɗum ko gartene pelle ɗe woni tan ko ɓeydade yaaji apte wonko rendino ñanden beele wonko mooɓi caggal ko jooma président momno ñanden bato waɗama hôtel Azalaï ko ɓoyani ko Sonko e wonde muɗum Diomaye waɗino kañum to King Fahd Palace hol yende mon ɗino pelle ɗiɗi holto tolni beele wona pelle ɓetgol saabu sa ƴeewi woni yimɓeɓe nana mbiya ardiɓe pelle ɗe wona yimɓe ñiiɓe mabɓe koye landaji goɗɗi gonno holto hande tolni baba ɗum ko hunde wonde sigo so tawi a ƴeewi kamɓe composition wonande kaye ɗiɗi fof sa ƴeewi joni to banggue coalition Diomaye président hol gonɗo toon woni toon ko Mimi Touré en woni toon ko Abdourahmane Diouf joguiɗo parti mum woni toon ko woɗɓe ɓe ganduɗa ko ummiɓe mouvement ji e parti ji mumen ɗi jogui natte mabɓe sa ƴeewi joni to kamɓe joni Ousmane Sonko en Pastef hol wonɓe toon ko Déthié Fall joguiɗo parti mum Moussa Mamadou Guirassy en joguiɓe parti mumen Cheikh Tidiane Dièye en omo ganduɗa ko Malick Gakou en ɓeɗo fof ko joguiɓe parti ji mumen ne gaari e caye e mabɓe beele ɗum ɗon ko ɗum koɓe mbiyata ko jaadugol bangol sincére fo e wade noon min mboɗo sikki hande o saaha ɗo tolniɗen beele ha joni enen ken fotɓe tan joɗade eɗen kucciti tan eɗen jeeɓa Diomaye Ousmane Sonko to banggue politique mawɗo Abou hande caɗele leydi ndi ɗo yahata ɗo probléme économie o hande ɓe mbima sa ƴeewi rapport to banggue port autonome de Dakar ko waɗi ko chuté to banggue kala ko fattuno e importation extérieur ko waɗi ko à hauteur de 25%. caɗele ɗe ganduɗa hande États-Unis d'Amérique kañum e Iran Israël ko yimɓe ko guila nde ɓe uddi détroit d'Ormuz o ko yimɓe ko jogui to banggue stock wonande ko pétrole e ko way noon natti hewde enen hande ko pays mo ganduɗa eɗen mbaɗa exploité pétrole beele eɗen jeeyoya ha joni hol rentabilité mo joguiɗen en holko ɗum addani men to banggue ngaalu caɗele ɗe ganduɗa ko jeeyaɗe hende ha joni en ganda
en jii caɗele ɗe ngannduɗaa hannde to baŋnge wonande secteur aji ɗi fof BTP o secteur mo memɗaa fof ko caɗeele taux de chômage o nana waɗa grimpé ne ɓeydoo yaade probléme diplomatie mbele haa jooni enen poɗɗen tan wadde focalisé tan koye politique o mbele haa jooni ken fotɓe tan ƴeewde eɗen kuccite Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye joomen ɗon ɗo ngonni liggotaako kanko premier ministre o wi ko so tawii o riwaa ko démission ta mbele enen kam ken fotɓe tan dusde ɓe e coalition Diomaye président apte min pour mi cikkumi hannde population e hoore mum ko kañum mi yiyata yo mbaɗɗo révolte kono ko kañumen poti daraade ngona responsable uji par ce que population o quand même kañumen mbawi ɓen ɓe ngannduɗaa ko kañumen joƴƴini kanko président de la république e yaadiɓe makko cikkumi hannde heure mo gonɗen o wona heure mo ngannduɗaa to baŋnge politique e coalition Diomaye apte e ko wayi noon foti ko wonde heure moɓe liggoto moɓe ƴewata safrude caɗele ɓesguji ɗi ɓeɓe fotata ƴewde holko so tawi ɓe kamɓe ɗiɗo dal ɓe mbaɗani compatir to baŋnge liggodade yo wat débranché Ousmane Sonko yaha faye semaji mum politique kanko o ƴeewa so tawi o waɗat composition gouvernement d'union national so o ƴeewat ɓe ngannduɗaa hannde ko wonɓe leydi he vraiment ene jogii katantagal ngal ene jogii capacité pouvoir waawde ha joni wadde débloqué situation mo ngonnduɗen o gila e financement ji gila e caɗele gila to baŋnge diplomatie ana mbawi vraiment fawtude Sénégal e boli moƴƴi beele yimɓe ummo e oɗo crise min de kam mawɗo Abou vraiment min ko ɗum ɗo woɗi woƴƴimi hen kono hannde o saaha cikkumi oɗo heure mo gonɗen ɓe pota huccude politique poti huccude koye caɗele ko ngannduɗaa hannde ɓe dati ɗum gila ɓe laami ha joni duuɓi ɗiɗi ko ɓe mbaɗi ni min mbaɗi koye gueɗe politique koye takkugol koye ittugol hurmaji beele hannde pota liggade a jarama enen kam jingo woni dande men ko saktude kala ko waɗa landa gonɗo e laamu mo wonani e laamu militant mo wona militant ɓe kalaɗo joni ɓe yondar walla yondilluɓe ina wawi taw ko jeeyaɓe mabɓe kamɓe to banggue on tolno ɗum ɗon gaga kamɓe hande ko kamɓe tan goni dingal he opposition mo wona kamɓe mo wona apte mo wona coalition Diomaye ɓen hoto poti oto guel APR nan ɗo ko heddi noon ko kañumen ene gadori wadde manifestation ji mumen ne mbaɗa animation ji mumen politique tawi yadani e violence o Allah wona tan no ɓe gandira ni ɓeɗo gila gargol mumen ko ƴattugol ko vraiment ko wirtude neɗɗo ko haalde biyate ɗe ngannduɗaa walla ko sa yiɗi nanede ko ma mbiya président walla premier ministre haalaji ɗi ngannduɗaa leydi ndi fof kadi eɗe mbawa wadde ɗum ala inne kono APR vraiment yimɓe jiine mbaɗa organisation ji mumen mbaɗa animation ji mumen actuellement ni mbaɗi focalisé koye école du parti wawde ƴewde militant ji mumen addude jaale kese beele wawde sayde e mumen ƴewde hol perspective uji ɓe jogui APR nan ɗo heddi kamɓene e poti darade darde huccide ɓeɗo waddude e mumen face beele ɓe mbawa andude priorité ji leydi ndi wona ɓen tan goni opposant ji ma taw Sénégal min de kam mi yiyano ɗo heddiɓe kam so wona APR toga so wona banno Barthélémy Dias kam ceerno Alassane Sall ne piro seeɗa opposition meeɗa wasde wodde heddi ko kamɓe no opposé node ɓe cikkata ko ɗum tan woni wonde opposition ko gonga laamu ko laamu opposition ko opposition heddi noon ko politique so tawi jomum dillata haalata tan yimɓe kewani wattude muɗum hakkille eyyi heddi noon non min jimi opposition nan ɗo temedde jeegom e ɗum ɗo opposition nan ɗo joni mais mbiyami e ko fawi parti ji nan ɗo donc en mbayiri ko opposition ji won artuɓe mabɓe enen tata ɓurɗo men hewde yimɓe ade gonka eyyi ko parti ji tan hande ko mbaɗe kañumen hande aɗa togara so tawi ƴiwri on banggue parti guittuɗo récépissé muɗum totti Diomaye président yaari élection gagné woni président on kam Diomaye yo yahan hoore makko hawa ala agay yo yahan hoore makko hawa Djibo Ka wona hawirno ko jefte mo Talla Sylla so Talla hen dañta hay bonno ala Talla kay joni noon dokkuɗo non Abou Gaye non to agay dokkuɗo récépissé Diomaye o wona aladade Diomaye jama heɓino récépissé o waɗirno ko waɗa politique ne hawa so tawi hoore moɗi hoore moɗa nde boyama ɓe ngala hay batte won hen non maintenant mawɗo Abou jimi yide to banggo opposition non mboɗo mera heddi ko PS nana ƴeewa
hoore mum hoto tolni walla goɗɗum kono opposition non PS sa été APR PS kay joni ala PSA PS a été APR PS a été APR ne jogi gardi ol gardi ɗum Aminata Mbengue Ndiaye ardi ko Aminata Mbengue Ndiaye eɓe jogui bureau mabɓe politique eyyi amade eɓe mbaɗa réunir saliɓe wiɓe ngala toɓe goni keji mabɓe toɓe goni hande eɓe jogui 16 mabɓe 16 du parti eyyi ɗum holko woni koɓe sayɓe APR koɓe sayɓe APR won mabɓe wiɓe yo waɗe congrès ƴewte on kama yo waɗ est ce que wiɓe yo waɗe congrès ɓe eɓe pawi e sartiji parti o no congrès waɗi mbaɗo no Serigne Mbaye Thiam wiide ɓe hankkadi mawni mbaɗen congrès non an wona mawnude addanta non mi wiyani mawnu jinmi wiide mawnude ko nawude banggue duuɓi fadde kam anda hen ko yo wayle yo batuji mbaɗe yo yimɓe kaltit an mawɗo Abou kuule mabɓe ko kuule mabɓe enen ɗum wodanani en wiide won iyane kaali kuule APR wona enen jeeyi en kaali kuule passer ɓe haalta kuule PS Abou non jimmi yiide mo ɗo jimmi mboɗo mera jimmi yiide mo ɗo jimmi mboɗo mera jimmi yiide ɗon holko heftinirte opposition ko hande o saha situation mo gonɗen kala opposition ka poɗɗo ummade injustice mo jeeta caɗele ɗe jeeta e wawde siftinde ɗum laamu ngu wawde wadde ɗumen face min ko ɓen mbaɗmi considéré ko opposition gonɗo hande en jour opposition so tawi dillata wattaji muɗum communiqueta a famidi hakkillaji yimɓe gonata e muɗum voilà wuurta ni hayso hakkillaji goni joni wuurta hakkillaji yimɓe gonata e muɗum kono noon firtani wonde opposition woodani e ko heddi ko opposition mo opposani kay woda waɗa opposition tokat eyyi gartene toɓɓere meɗen toɓɓe jangguindema ɓuran jangguinta ɓuran ɗum Moussa Sa kam nande almoɓe maɓe janggude gaji ɓuran en garti e dente mabɓe ɗiɗi ɗe woni coalition Diomaye président e aftu eyyi sa o heddi ko seeɗa coalition Diomaye président eyyi kuma coalition Diomaye président waɗino ñanden kañum hirde muɗum hirande muɗum noddi yimɓe muɗum joɗodima e muɗum wona gotol ne kay par ce que waɗi ɓe gadi noddude ko wonɓe e responsable uji mabɓe e département ji ɗi gari maire uji ɗi ɓe noddi heddiɓe ɓe woodi arɓe woodi ɓe garani e nder hen ɓe kaali kamɓe wonko ɓe laɓɓini wonko ɓe laɓɓini kamɓe coalition Diomaye président wonko ɓe jinno haalde wonko ɓe kaali tan won communication ɓe jinno on communication ɓe jinno yaltini on communication ne ɓe jaltini ɗum ɗo ɓe jaltini ɗum ɗo woodi ko temporise to banggue situation politique hakkude coalition Diomaye président e Pastef wona apta taw ko Pastef bisimilla famide kamɓe wona apta coalition Diomaye président waddani apta coalition Diomaye président waddi koye Pastef Pastef fami coalition Diomaye président apte ko entité tan jeeyaɗo e Pastef nder hen mbima wonde communication moɓe jinno ɓenninde Bassirou Diomaye Faye ko yinno haalde ko haali ɗum so laɓɓinde wiide wonde ko Ousmane Sonko kala ɗo jooɗi wiyata wonde ko kañum waɗimo kañum suɓimo wonde candidat koye inde Pastef o yeehi famide ko ɗum woni ko Pastef naɓe kaali ɗum woni ko Ousmane haali hewɓe e yimɓe ne kadi ko ɗum nangi kanko Diomaye o laɓɓini o wi wonde ɗum ɗon woodani d'accord ko haalino yaari e fofoof ɗum ɗon ko communication ko yinno laɓɓinde kanko to banggue makko o laɓɓini d'accord heddi wonɓe laaɓi e hakkillaji muɗumen wonɓe laaɓani e hakkillaji muɗumen hol goɗɗum koɓe jinno haalde ɓe jinno haalde ko kamɓe coalition Diomaye président ko kala bawɗo wonde yoɓe gandu kamɓe ko Diomaye woni candidat mabɓe 2029 oɗon communication ne kadi ɓe ɓennini ɗum ɓe jinno kadi communication goɗɗo moɓe jinno ɓenninde ko neɗɗo ko heewi doole ko fof heewi fitina ko fof doole ɗe jogui ɗum caggal Allah ene la ɗum kanko Bassirou Diomaye Faye kanko jogui ɗum ɗum ɗon ɓe jinno ɓe ɓennini min ko ɗeɗo gueɗe tati nanggumi e kumtari mabɓe ndi ɓe mbanno kamɓe méridien président King Fahd Palace kamɓe King Fahd Palace kamɓe coalition Diomaye président a jarama jafoɗami toga taw e tawa won ko ya eyyi ko apta ñinomi o eyyi continue apta o ɗum yinom kala eyyi kañum ne noddi apta ɗo noddi ɗo noddi à huis clos kamɓe mbaɗi ko à huis clos ɓe kaldi e koye mabɓe e nder haala mabɓe koɓe kaali ko fof Ousmane wonko laɓɓini Ousmane ko laɓɓini ko holɗum Ousmane addoyi guila e élection ngaji présidentiel Ousmane ko kañum haali wonde kañum wonno choisir ko Habib Sy aɗa andi yimɓe ne kalanno ɗum
ene waɗa mukuña ɓen mbiya ala ko Habib Sy ala ko Diomaye Ousmane kañum suuɓi Diomaye ala Ousmane suuɓi non gilay parnas o en paami gilay parnas o en paami kono mbima wonde ko won nanguɓe ɗum no wonɓe nanngano ɗum joni noon tawde Ousmane kañum dari haali wi wonde kañum suɓino ko Habib Sy on o wanno candidat makko par ce que Habib Sy wonɗoɓe kaldi haɓe nanodir haɓe jowodir fandare mabɓe wonno ko yoɓe lib laamu Macky Sall ɓe guitta ɗo Macky Sall Habib Sy so tawi laamima quelque temps ɓe mbaɗa organisé élection ngaji goɗɗi Ousmane laɓɓini ɗum ñande hen no woodi e nder hen ha joni Ousmane haali yidde hollirde ha joni kañum assemblée nationale ko kanko jogui ɗum o wi wonde ko maw naw loi kesso assemblée nationale pour ɓennine pour wadde dissoudre assemblée nationale hankadi horo won e mandat fof yo won lawol gotol kala mandat taw ko lawol gotol watte dissoudre taw won ha laabi ɗiɗi wonta laabi tati pour wadde dissoudre assemblée nationale ɗum o haali wonde maw naw ɗum assemblée nationale ɗum ɗonne kadi koko yimɓeɓe kalata gum gamalde wonde e kamɓe eɓe mbawi Bassirou no wawi fusde assemblée nationale ala kamɓe ɓe mbawi ɗon jinami yettade hakkude motion de censure e wadde kuulal fuusa assemblée ko on coow addi ha jibini ko jibini ko aɗa andi kadi to banggue motion de censure wonde ko président député ji ko kañumen mbaɗata motion de censure député so tawi no mbaɗa motion de censure ko libde gouvernement hol gouvernement moɓe liɓata gouvernement Ousmane Sonko kañum woni premier ministre bawɗo wonde premier ministre fo député so tawi mbaɗi motion de censure ko libde gouvernement muɗum joni noon met ɗiɗo député ji maɓe mbaɗ motion de censure pour libde gouvernement Ousmane Sonko walla ala e nder hen hay sinno tawi ɓe mbawi ɗum président so tawi welaka koɓe liɓi koɓe mbaɗi motion de censure ko hay sinno tawi président welaka soɓe mbaɗi motion de censure ɓe liɓi président ene wawi artirdemo lawol ɗiɗoɓol ngol ɗon so tawi ɓe batti ɓe liɓi président hay sinno tawi député ji ɗi mandat muɗumen ɓe dañani taw duuɓi ɗiɗi biyeteɗi ɗi ko nden président jogoto hankkadi mbawa ko fusde assemblée nationale o so tawi ɓe mbaɗi motion de censure laaɓi ɗiɗi président hankkadi joguima pouvoir wawde fusde assemblée o hay sinno ko soɓe pewje ñam goto fuusa kañum assemblée o ko hen gueɗal kono kadi gueɗal gongal ina woodi motion de censure mbaɗa heeɗo so tawi waɗama assemblée nationale président de la république ko kañum waɗata ɗum kañum signata ɗum so signani mete ma yah walla yahata a jamata saaha o gasi ha laaɓe jaafoɗa yewtino no weeli baba gonɗen koye tongude kono foof alay saago kaalen seeɗa support uji Sénégal gonɗi Maroc ñawonde yimɓe nana goyenno kono kadi oɗo saaha joni laamu leydi Maroc wonko namni na yawi enen goye heewi kayne jawi beele addata bone hakkude leyɗele ɗe e hoko ɗum jogui jogui jibinande leydi Sénégal ha tengte fédération eyyi min de oɗo probléme wonande sappo e jeetato ɓiɓɓe Sénégal naɓe dumbaɓe toon to Maroc injustement dumbugol ngol yadani e lawol ɗum ɗo hollita tan ko fayi diplomatie mo leydi Sénégal jogui goɗɗum ala hay so tawi noon bon to banggue kamɓe Maroc yimɓe ne paami état bon gila ɓe défaite mabɓe o ɓe donki wadde digéré wonande oɗo défaite hakkude men e mabɓe kono ɗum ɗo min mbiyamɓe ko ɗum tan caɗele diplomatie hay so tawi kono ɓe mbiyata ni la diplomatie est souterrain wonko ganduɗa ko less lijjitte ma yewte hakkude cehilagal ha wooda ko daña kono fo e wadi noon yimɓene gandi actuellement ɗo Rabat ɗo ene ɓe mbaɗi ɗum renvoyé ha ñande caɓantati lewru mars kono probléme o aussi hay mboɗo sikki ɓen ɓe ganduɗa ko ASC Lebougui e ko ɗum woni koɓe goyanno alay saago ɓe mbaɗa renforcé pôle d' avocat ji ɓe mbasa accidde hen tan maître Kabou eɓe ɓeydi avocat ji ɗi hande holko woni darde cikku sibu sinno wonano probléme diplomatie kay ɗum ɗo so Allah ministre des sports omo ganduɗa ko kanko Hady Diène Gaye e président fédération sénégalaise de football kañum e président ɓe ganduɗa ko Maroc naɓe mboɗo sikkuno ɗum ɗo tan mbawno arde sibu caɗele ɗe wona ɓiɓe Sénégal naɓe tan donc kono noon malheureusement ko probléme diplomatie mo joguiɗen ha hande ariɗo heeɓi ɗo ha hande ko hulɓini hen ko en nanani président de la république haali hen en jii Ousmane Sonko ƴetti ɗo jag privé bonni ɗo créson nawi ɗo ngaalu yeehi toon yimɓe ne cikkanno peut être ma wonno way kono ha ɗo en jii finalement ni ɓe mbaɗi hen ko illustration ji wonande ɓen gaccirama ɗum ne kadi bon e ADN mabɓe no ɓe gandira ko ɓuuri ko hen wadde
regrettable ɓe o yeehi ha toon o yiyani kamɓe sukaɓe dumbaɓe o yahan toon yiyoydeɓe en jii hannde ni eɗen jogui probléme des matchs amicaux hakkude men e Pérou kam e Gambie en jii caɗele billetterie o duko nani hen on kaali ɗo duko jamma e ñalaw en jii caɗele ni ɗe ganduɗa ko kadi kamɓe Maroc ni ɓe mbaɗi en appel toon to commission d'appel de la confédération africaine de football donc ɗum ɗon wadde ha joni ɗum gasani wadde baade Maroc ha joni nana nangui ɗo accani holko foti wonde darde leydi men enen pelliten haɓede baade kamɓene ɓe jaafaki a jarama ndim Aboubakary jarama gaga fédération ko watte ko hareji baɗɗi ɗeɗo balɗe dugoji ƴettoje baɗɗe eggugol mabɓe ɗo ɓe gonno fatude banggueji goɗɗi caɗele ina naati ma ko metti mo waɗata en petti en kawino muusiɓe ɓe jiiɗi yoptade en oɗo banggue gasi toka haalaɓe e tokata aɗa andi to banggue Maroc to kam min mbimi wonde koto ɓe jaw felde hen laamu Sénégal to banggue diplomatie e ko nandi hen saabu gueɗe ɗe cuwata o yettade to banggue diplomatie gueɗe ɗe jarata koye ñawore haw tawde ñawore ene wuuri non haade ñawore kay feewo d' abord non moɗo abou feewo d' abord holko woni feewo ko woni non ɓe déjà ɓe ñawma en première instance ɓe mbaɗi appel ko ɗo woni probléme o appel o waɗamo renvoyé ha le 30 o kadi en ganda holko ɓe taƴante appel aji mbaɗa e kala ñawore wawde wonde est ce que haɗi ñawore déjà haalaka appel aji refugee ɗi ko non so tawi wonde non ko dumbugol ni incarcération ni c'est injuste ɗum ko injustement mawɗo abou mi laɓɓina min mbima wonde min hakkillam ko jaggi ko hakkille ma ko d' accord jaggi yaara he taw koye ñawore suwa yande ñawanoma yani so tawi wonani gonga ñawore nde ko fenani Sénégal fédération football o eɓe jogui droit wadde appel ɓe mbi wonde kamɓe ɓe mbaɗani appel holko haɗi ɓe wadde appel pourquoi yimɓeɓe peletaɓe ɓe wonde ɓe mbaɗani appel beele ne fonno yaade e ñawoji ɗi non pourquoi yimɓeɓe peletaɓe wonde ñawore ñawata ɓe gari ɓe jebbilima holko addani ɓe jebbilade pourquoi ɓe laɓɓinta ɗum ɗon kamɓe fédération football o pourquoi enen mbiya wonde Maroc ko waɗi koyne waɗi ko fenade walla ko nandi hen pourquoi eɗen pele hen laamu o leydi Sénégal pourquoi eɗen pele hen premier ministre yeehi ha toon haalani haydara artirani ɗum noon woni probléme diplomatie o no ɗum kay woni probléme diplomatie o ɗo ko gengal peloje ñalata ko felde ñalama ko fedde o ñalagol fof felde mum ngol a ɗaccat mi explique ane yimɓeɓe ko gasi ala hay so gasi no mbatton ni ɓeydo ko tardinde ɗum tawde min mbaɗana haala gacci tan mi haala premier ministre yeehi toon holko nawno ɗum meta nawno ɗum ko yaade négocier walla ko wawno nawde ɗum fof négociation an min namni ala eɗen gandi par ce que non an jaaduɗo e jour télévision national yaadi e des journalistes yimɓe ne jeeɓa min mbima wonde ko min mi anda holko nawno premier ministre par ce que premier ministre waɗani hen communiqué sa anda ta haal premier ministre ene jogui cellule waɗa haal sa anda non donc premier ministre ene jogui cellule muɗum de communication ene jogui chargé de communication muɗum premier ministre tawi yeehi ha toon ha arti cellule muɗum de communication communiquani goto meɗe fof non mais waɗama communiqué si waɗama journal RTS yimɓe jii ɓe mbaɗi signé des accords ɓe mbaɗi revisité des accords 11 accords ɓe mbaɗi toon signé no sababu yaɗum malheureusement o temps gasi kono fatami jofnanma hoto ñaame temps e maire ala tama ko gasi to ko gasi ala no tama ko gasi premier ministre yeehi ko gasi premier ministre yeehi toon ko nawno on mbiɗa ko wawno nawdem fof min mbima wonde ko ñawore nde walla haalaka yarata koye ñawore so a yetta taw diplomatie en jeddani ɗo ñawama hande gasi so tawi nde ñawama hande gasi Sénégal no jogori droit wadde appel e ñawore nde ni Maroc ko noon jogori droit wadde appel e ñawore gonga Sénégal waɗani appel Maroc waɗi appel ɓe noddama ɓe jeehi ɗum koto banggue kafto fonno wonde ñawore nde walla ñawtore nde kam ko ñalawma altine hanki o ɓe jeehi riwtama ha ñande capantati e lewru ndu so tawi ñawore nde ñawama noon ha gasi han kadi eɗen gandi enen ko hayso nen gona sariyankoɓe eɗen gandi ñaworɗo wona ñawede ɗo henna président hay abbere ala ko wawi hen wawa yafade wawa wiide yo soke wawa wiide hoto soke so tawi noon ñawama ha gasi ha ñawore nde yenni président de la république joguimo pouvoir wawde yafade ha Abou Gaye mais présidentiel ko hono noon président Abou Gaye wiide wonde oɗon président non min mbiya hakay diplomatie o addi gila nangugol injustement gila ɓe nanga beele nangugol ko Abou Wassese non mais toi Wassese mi wawa
andude ene foti wonde ana wa andude ene foti Abou Gaye sa yewi le fe ko be nangira ko gay mawdi goni hon gay mawdi gondi hon fédération football ene jogi en wokaji mudum ene jogi justice ene jogi fofo no wana fédération sénégal non ko leydi Maroc jidden halde non wana Maroc hade Maroc pourquoi an hade ma wiide Maroc pourquoi wiira fédération ko fédération nawnoɓe ton wona be ko hunde ko be kay ko fédération haalani hol kalta hen ala fédération haalani kan Sénégal naɓe wona ha goƴe men ko goƴe men warsas Abou ko goƴe men fédération nawɗo jaɓani haalde hen jaɓani haalde fédération ñalla ƴettodide kala ko men gadal payne ñowo ñawtude haal fédération akani ko kewi fédération ko ɗum muɗum ko hanki feeñi kono gutu ko ɓooyi non ɗum ko gila fédération koyatama goni joni men garto e toɓɓere nde on jarama ma men garto e toɓɓere nde laaɓat taw agay toka agay ɓe ɓiɓɓe mumen leeli toon ɓe ina coka ɓe kañum goƴi men ko ɗum ko heddi ene garta ene keeɓa million ngaji cokaka nde a nanani daɗe men wadde to koɓe coka kono moƴƴani adi ɗum koɓe coka toon ko koɓe coka toon ko min non mbiyam ñorde min wawa yidde koɓe coka non agay joni gartan kala bawɗo sokede ala hen yaadu premier ministre yeehi no agay kono mbimami wonde ko nde weeli nde hay goto haalani hay goto nanani donc so tawi welino ko kamɓe tan gonduno e aɗani Abou kam mbaɗa yaha e lawol a naworanimi otoma paano mbiya kam yami aɗa agay suuyaji agay jeymi waɗoyde soutenir Sénégal kamɓe ɓe jahani hebde hay hunde e bon c'est Abou Amérique najo no nangaɗo ene acci golle mum e galle mum Amérique o on ko janoɗo heɓoyde hunde jim taw gasi jano waɗoyde soutenir Sénégal oɗo Abou taw gasi jim taw gasi jafoɗon garto hen kaɗo haala cakkisoɗo ko gueɗal gotal sen mbi supporta joɓama million ngaji nde beltini en tinani so metti yo tin fettoɓe ka ɓuuri hewde kalis kono kala mema ɗon goyat yo Allah haalnani ɗum ma garta ñande wonde kala nde leyɗele kaaɓi ko diplomatie sooyi salamu aleykum wa rahmatullah on jarama